أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار، وأعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. Dendal ala sunna wal jamaa inir gal gudur jeet insha allah taala enduti maye tar meede wi tan tafasir qur'an den gandu dayn wala oustaz ne sidy sow bi awnillahi taala jalla sanu kal al juma en chalni amur mumma so do gal do dendal kal gondo jimaani magal musalmi naam do naam nyaaga naam allah mu yer adna ilaha yo la wadan jam wadan en jam adna ilaha dum tan yidan yalla hokko en dum e sar no ngal tim en gopen ko hay baden ko wi insha allah bandra ilahi mo gono do hen ko fewte ruttar ban men debbo do hen yalla ala sunnati wal jamaa on wuri jalbe me wuri kudi min kedim duuji modon fo bandara kala duino heban duwade fof yo allah jabu duudi yo windon baraji boyen en kadi chalgal mako duunaade ma kala jul alu sunnul wal jamaa furtun duwa dem boharan abdul en garan abdul en ibrahim suleiman limti san ma wor mo jejjiden taw fonno agraet min alusun jama hun tun duaw ma gudde jop e kala bandu jibi dusen kan fu samma to kar siden kan hun tun duaw ma sha Allah mi kedim kan du bi fun potere kala kemno duade fa en hur to am duaw barakallahu fina fil ajma'in yalla jabdu rabbul alamin chagal insha Allah ngona yewtara fewte bayan ko fewte nem aljanna wonno ha ndo dum jokkaten ngaynan damal ngam kon wi sa fu wodo ko juli ko fer do la tayti din o dej on ngandi pida bonna din tan kanu ke fer walla ni din bonna din kanum kay ko wada nam gasi bida jagar ko wona din ullay din ha wirnir dum din ko dum bida bonir sikitebe din ha folto din en total dinen majira cetta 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 ha dum re wonto hanka dini hay sa hali gonga din on sikite dum gong sabu towi nawata ha do wada hanka di pibiliye tan ha burto ha won arbe tal dum biral dum do sonan gong watta hini and mo cuglil haade nan mawdo fenande wala bonande ala sikata mawdo fon fi ko non yari ko ma mon ha para and mawdo o nyo wol ha inshallah dum jokaren hen men ngar ngar da hor mo fewte waji goto hono sekti nutti do hen ko ya mon men on bayar ko boy ser ko no jidde halden ser il fo ngadden mbide en gan en ko en ngala ko buru qur'an hadith ko dum tan toppiden ko kala ko ari ton pesoyten dum sentawi ni yaade hen alsul jama jagar jabi sentawi quran o resete wala hadith selludo mag resete ngo pen sudir ina filtin dum en inshallah dem wanon allah o set an ji o tabe o de ma unzil ilayhi ko jibina faade mon ko mere umurade jomuna quran wala tatabi min duni warnde gaga quran dum yemiror am ene fo jamira dum wonade jab non quran in dal non ko jabe ko re yidir quran do sura allah ko ay do de dum jia imana
wonko sakti jani hali kono pamen wona kanko tan meedi wadde dum nuddisade anna bagal en e wiide hebi huude diine he taw tatta kan funtu yimbe wona e makko tan kono kadi ben holdo kanno e kanko tije sakti hoto haade ko nuddisi ko ben koye mun holko holdo kanno e hol program kewdo e der nuddi dum de en jehan bi musailma tan kazzab won ko hen je ngo di hari ha hi bi da taj en e wad non ton bi dulo hat en ko way non e wad be do fo nuti ma na bagle bi kee ji de ando abu yani ko musailma kazzab ndaw ko annibi de hol kewi hen est ce so so be do kawri no sekti jani hol no way dum gado hande hala makko sel ko musul kazzab won me do bayar fete makko no bayan firtaani wadu no mo tan wataaki ala sabu ina waawi den won hedi non ina waawi kadi jooni won ar medum nande wadi diino kanu kala haal non waawi haaltede won non waawi taw nan be be hittoro be nan be kadi medo nande wala medo hatta dum wala faljo non ngadi ar waawa haalde ko haala no ko wol haa ko jidde haala dans ce tijen wadi ho wona kanko tan kono holno waadu no e ben ben hokka no kono way yewen insha Allah taala tosabar sharte ben eno wanu ko arri fodo dal do ay quran gondo to sur isra wal miraj ngad on ay taw ha yewen eno no podden wad balu sedo naraji ay fudi ko chapantati e juy allah dum renti bi adama o wala taqaf warndar yani wala taqaf wala taqfu jafa don ko hibi ser wala taqfu darar an nadanki wata hedos war darar e nokku ma lazla ga bi ilmun kala na don gandal c'est a dire wata halka anda war hedoka anda war japka anda bi mano wala taq kedeno moy war darar an nadanki ma lazla ma oka am dendangal gandal horma les laka bihi ala maju ilmu e gandal wala dar don war jingan don war hal don c'est a dire wad don kala ka alna gandal rentu wolha hol gandal quran bangi dine hadis o wadu inna sam aynu men wal basara e ji wal fuad bernde be hakille kulun du de do fo wure kada ganduda kan latim anhu e maji de limtuden mas udan ko namnate worhal keden muy ala wala takfot darul ma laz la bi ilm ta alana gandal ka alana gandal wor jabdum wor nati majjum o inna sam anun nan wal basara ji wal fuada bernde kullun dido ho ule kadi ganduda kan la an hu mas'ulun ko namnate c'est a dire ko wate question par question ko nanda ko ko woni ko kanda ko ko woni ko jimda ko ko woni ko jirda dum ko badirda ko kedurda dum berde ma den jidanta ko daga ci wol ha dum non haade ko ni ko namte par question allah do gildo haalo woro darorde e nokkuji don galana gandal sedro kala kon galana gandal bare kon galana gandal hewde famdur andu dum taw sa yi labder deparo wi in harme kelifaado golud gon golal hawo an nyaawore allah e magdal lagdere don aduri o wi gon harme kelifaado gollude gollal sof o anda taw ngal gollal woni ko gollud ko ko woni yen muy o wi go wani wala tamsi fil ard wore leedi hegra an neddank mara hane kenye bonand ayna kan an neddo lan tagrital arda a jogoraani fusde leydi ni dum yaarobe faaro en ya bonandi lanko jogoraani tagrid al ard fusde leydi ni fusda leydi ni wala tabul wal jibali dulan hebata kaaji de towi wala tabul al jibalu dulan ayata sa kaaji de towi c'est a dire ko faarida do fu gonda dum do hal moni kinare faaro o ma haddum bien bien min ko mi dum do ko mbi telma ene yahani ñaaja
ina farno sababu ne gede aduna yankoy ko mi patro wala goddum o wi ay bata kaydi to wi no fusata leedi ko parnorda niuda ko tabere ko ta ko jibo wol haa kadi war ko ganduro ka anda o kullu zarif ay de gede ho giles nande de jido halide kanu lanu sayyuhu golurdum en rabbika rajo makruhan ko ko anya golur far far ya gra moni kinar salar gonga e nadde ka anda ala wada ala golla e halde ka anda ka andi bisawa wona e takkude quran o wongo burdum dum do fofo hen ne dum do ne yaaji o kullu zari dum do ne fof anani kan la ru sayyidu golu en rabbika rajo makruhan ko ko anya yen moy sada ala en bi sikisa yob nandirta non insha Allah taala ko don gadar den faati musen kazzab e sekti jene ko waynum insala bandra acon ojo gorwa yi yi do no pocito naki tawada ni am baye ko ardi mutun ko tayidu sel kan wodo ojo premier no inshallah eden pay ganda hor ma ko fewte surut anam holkal lam do hala yi fi pinto al penale gilam zel kazzab en ki kawrno be andi ha cakkite andi ngurnam e kala bay non ha daranga holko allah fodlib e holko amno e mak also part of the Kambe Zil Kazab Sekti Janin. Allahumma Azlam Burain for Toy. The man Mohahid or Munganda after a Pivindido Allah Kaziban Kanan. Buru Toy, which are the Circo Billa Pivid El Kanan, we hid you who the Wayam Tawaya, we the Levita we had, or we put Toy Burain. Awala dalaw kango neddo uhewa yaama ile fay wala yuha ilahi sayun tawhid rawaya kay makko wol han sekien birni tata mun taw tata gum zil kazzaben alego man dal on bi sa unzilu be fay jipin misli yeru ma anzalallahu al azzalallahu al jipini on kad birni toyi ko do jidan faad kala bido nananda horon ile jipini wala jipina may mun jipina yiru ala jibin go fote quran se dir ko kala biir ina way jipinde go fote quran koy ton be jaya non o ay jiben addu hande holko mo zelul kazzab halno fa halno makko on wa be mum wol hala sek ti jeni allah am do ngannon da horema oy bismillah anzalallahu ala jipini ko alaw law sunu fo a muhammad tarayen iz zalimuna twani bero hala fiinto penale jipina muto jipina wala ba jipinde foto Allah jipini wala burdum wisa yenn be nin paye mayde nan gay fi ghamaratil maut ebe mandilo mayde wal hal ol malaikatu malaikai basnun birti aidihim jude mun inen biade akhri ju yalsinun koy mun an fusgum pitaal mundi e mon se dir jaltene wonki ma e dar banduma wol hal dum do ko hoye der won fa sa andar wonki hedru so malal ari welni bol e wonde martu mel gar martu baadin baadi jayenge ni e wuteji nyergi be jiimay ma biima yalnan hoore banduma puptuma yalnan hoore ma fitan ma banduma a susa bi wote gara wawa waza wad ngoran ngati de hoore ma do je kefron fetto tan dum wano ko yemira ko wawa tegal susa wade wad torture be mbiabe al yawma han tuzawun oron jabon fenama be Allah be azabal hun lefte koyera bima kuntum ko latin don taqulun oron bi Allah Allah ghair al haqqi ko wana gonga wolhal o kuntum on latin non an ayatihi ga kawri Allah edun quran Allah o tas takbiru do muuni kini e jabdi quran do wadi on non je malakaajin belni booli ngara mbiyawi onon de hande do jabbe lepte koyer ko saabi kebdon dum go ala jipini ko yonani on biru gaddi ko fotee mum bangi taw on toppaaka wala ko buri dum woha yewen muy on o kundo wala an ayati ay ndarin muy da quran allo tas takbiru kon moni jabdum biro yo ya goddum
wala dar ko gonga jitu muuna on ngara amen furada odon teeli on gardi goto goto kama kala naw tagir no on awala arwan maratin lawur wa taraku ngopi ma khawalnakum ko min nimin on wara caga zur kecheje modon wa ma nara ma gum jene wonde modon de sufa a gum tefudi mon be allazin ben za amru ngayi nomu annahum kam fiku mon shuraka ko rendube sadir allahi modon ni ngarayen tane mon be min jani woto batti suna e odon jogori fiyede wala a cause hol dum on jaban rewde quran odon biefu odon jogi buri quran o la gar ko gonga ta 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 tayi bayna ko kuni modon e ko dewan don ko gaga ay jamde o dalla maji wirnim an kun ga modon ma kuntum ko latin don ta amudon ga yo ko allahi e ko jippina ko foyi hande hedidon quran o mo chalin don o e malaikaaj nam todi e onum so mi serte modon hande walo sutto on dero ay ngadde den dumen ko ha ngannan kala tepido allah nay saka non wiide ngannan da hoore ma jippini ko fodin quran wala buri quran allah wi wadi ni tan an ayati tastakbirun ay quranam o ko moni kini be jabde dum sabdo jin sai alu bi o rofa enay mabbe sere be yogo hen yogo be bima gandal quran gal wona gandal won gande gori goddo gori kambe tan gandir bi rewa yadin sedi abir alfa aw wonde ha do babiragil gotil o wi alfa aw to lumbor da do ar bawli gombudi ar bawli gombudi ne do ko ma nata e allah ha hoñe arandu be ser bulbine tro sabu neddo so wi nata yuma wala ba ma hoñe to non habarimu habarimu yeyono moy mami nata nene wala ba ma kala bidno ne tan gobe ndiwa kono kanko wi ko so neddo nata ne allah ha hoñe tun ay wawa wonde gando so ne kambe ko bi suuti be leede e be buri quran ko be gandi ko ne wawi quran be jog gandal yaqin ala gandal majjere he ko sirru tan mu jida fo ne dogade yo ko sirru jogi ma tan wona sirru ba de ko pene an hude be bayin ade ko sirru jogi da an ba be hono potir be tata ko bayin fenyin ha leer o man safal yumin kala belado jaba man safal ya fur meta do yedd kono wari penju e goma jogi da o hodo suude en haydar an ba be fogo nimbiya joni kambe biiren donti an ba jabbe ko fela an ba be ko be jogi ko fo no fotiri ko sirru tan ndogda hen sare wuri wada sirru gandirta dum ko wuri ko sirru de hay hunde wona no sona e be ngani quran o e hadith dum ga wona sirru na jangale la wona haran kala de jofi da wara fiido makuni wala wona ni wona nde be ponni to nde mbati gandal wori gongal an hay nara goddo no wodi ga an fofo ko pene dum do won er nobe na heewi wiri kebi huuri taw kebay muzelmadu kazzab na jiya hen inde bira taaj taw do to dulo her on on kam tuubi na la fe dulo her sadiya on tuubi ina fodi le de sala wi mabbe ngon hedi chapan totu famdi fobe ngaru yat trop tard mabbe ngar kama dal so zam dina do wiri ni o mabbe ngaru ko feno mabbe jonnon be ngam no way fo bi ngad ko wayr muzel kazzaben be mbi ko be tottama wala be jippinde ko ko wayno quran wala ko fotel quran kambe ko nibi bi ko re sek tijari kanu ko addi ko buri quran ko do muskilo ko do muskilo yero moy muzel kazzab yewon quran mako holno wano kanko muzel kazzab kanko yino jetti bindini o wedu woni ko waya simoro mako premier kan musel kazzab wete ko fakka haati ko mo yagal puyngal on funtrim be wol hal o wi ko simoro fami o wi wol laylu dasim to woni quran musel kazzab o wol laylu dasim wazibu hamis ma qara asadan min rabbin wala yabis to simoro premier de o wadawu leyli adham
wol zibu azlam wol juzam azlam ma antakhaytu asadun min mara min muharamin in min bani tamim qawmun dahirul liqa la makruhu alayhim wala idawatan wala idaratan yawdu bi zel wala idawatan non tigi tajawazuhum ma ayayna bi istan tamnuuhum min kulli insanin fiza mitna wa fiza mutna fa amarahum ila rahman dum hen simuare wonde wadi wonde kadi wasati wal waniha wajabu sawadi wal albaniha wasati sawadi wal labdul abid inhu la ajib madun gharhurul wal mazal fama lakum la tamujuna dum hen simuare wonde o wonde gar aru ya difda himna dif adai nagi ma tan e ala ga filma wa asfala ga fitin la sarbin tamna ina wala ma in tadrakina wala ma in takra din takra rina yani jahud nibil se takra din takra rina yani nam dum do ko qur'an hu zalimal kazzab min garto hen do gasan taw fu o jodi ser piren dum sal jabi inshallah inshallah bandara gonden ko qur'an mo musel mu kazzab musel peno firta yani biran wi wala ma taqdirin dum ko ci moy mako jaya yani jahudon ni bidi sedo wala sa bidi don ci sedo hoyenu simoro wonde kado wi ko wonu badirati zar'an wala hasidati hasdan wal zariyati qamhan wa dahanati tahanan wa khabisati khabzan wal saridati sardan wal laqman ayat laqman ihalatan wa samnan lagar fuddintum ala alil wabar wa ma sababum alul madar rifukum fa amna'uhu wal ba'i fa nawa'uhu fadaihu muslim al-kazzaba koy holem koy hoye makko de sadir nu koyara makko ka muzaymir kazzab dum do ko huune qur'an ko jangta muzaymir kazzab wadanno tapale arwir fakahar komaji yagal makko ngal nadal firdi dum ngandan dum do ko ko boy ko nuttaade ko andi wala fi huune ko ko boy o do nal salam yimu fasa fa kanko sakki dum rutari non may koy zaman Abu Bakr Siddiq ko julbe mbare mo wal hal dum jidan hal o wi simor ande woleli damis jamman nibidi wal zibu hamis boy ina sakki o ma qara asadan min rabbin wala yabis mbarori tayani kicil kene wona jorngil dum gen simor wotere adandande wolil adham dum wonande simor deuxième o jam in nibit in bawli wazibu adlam buy in juuti ni bawli c'est à dire bawli ni juuti warjuza azlam nyobide juzam o ko in juuti ko daru c'est dire juurde in juutay ne oma nan hakata asad mbarori hunchani min maramin hurumaji o in min bani tamim e ko do jeya gaw mun himbe nan daharul la bi ligai liha ga sabzer liga jahudur woni ndiyam himbe jibinir dam do bi cur liha liga o wi'in la bi dum
la makruhu alayhim farkad ala mabbe wala idawatan wanakadi keblale ebe bade ko potane wadde wol hal najawruhum ma ayina emin koddey mabbe kala ngurnam bi isanin mo yar mar fakir de kimoji mako de ta dir oy tamna umin kadana be min kulli insani kala neddo o isa mutna soko min mayi wala be mayi fa amruhum yamirar ila rahman ko jom yurmendo heddi wol ha dungo hen kar simor won dungo fakir won de 3e simor o wasati bi wondri damul sidri nay sidri bale bale boyo to sha damul dal wal wani ha imbadi kul rajimu wa ajabuha sawat bila hawa baleji di wal bayne kosmeji mun wasati sawad danur dami baleji bali bali wala bi baleji wala bunun abir kosam dane jam innahu la ajib dum dene hawni mahadun nu feewi mahadun woni ko jiddan wa qara hurimal mazagu harminama jillu ndirgal kota mi ndiyam sata dir wala miru ndiral fo maru hoko dañi on la tajma un on dindir kota mi ndiyam won bata tufam sen kudri muzuk jildru hunde hunde fa ko en bidateeri ndine hunde ko wadi hendu wala sa dir kecciri nyame sen ko tuhom en wala wad urdo den jam en etcetera ina yaj dum kan simor makko 3e wala 4e o wi 5e mo ko ya difda ehe mo don faaj ibna difda ay bibi faadi yanko yi didi naqi laaj oy ma tan in ko hadi on labara ala ka fil ma do ma ko ndiyam wasfala lasma fil ini ko bakki se dir fabro no ngiyam yidi wiide wa shar lisara bin wona de yarobe tamna ina wona don kada walal ma wona kare ndiyam taqdarin don baro guddiri walon tello hen nam dum ko hen simor makko وزن الكذاب سنكيم سيمور سيد ولي والمو بازارات ميوودري بيان آواد زرعان غاوغول ولو هاسي داج مور بيه سنوى بحسدان چنجول وزاريات مور بيه سروت لامحان بلي آواد بيان شاراك ستادير وداهانات wodir be unode tahanane ungul wala khabisat wurbe jibbobe mburu khabzana jibbugul wala saridat wurbe wadobe sos saran ko tewi njem su dir ne be sos wol wadobe sos zardane chosgul wala manay wal aqlamat be wolbe longotobe longe lagmane longugul ihalatan ko wayno ku foso nga nyamdo ihala wo samnan e nebam bimana lagar ko gongo wi kango zelme kazzab fudilum burnama wono waybe nibe ala ali wabar woni lebi iwo je ngoji gire hen barano shuru wen tilisajeno wi rek wabar wo ma sabakum adagu alul madar yimbe hotbe kaade won wol hal rifukum kishiri modon famna uhu kade dum wol baqi bewdo fanawa uhu nuttem wala keblan donbu nam dum do qur'an mu saylimul kazzab yewna mu ora ngal do hunde boyne de pene ko boyde kankama de gural makko mem hmm kon ye kanji hoy satude senji ay uran kalde nanro bangi suratu
yani suratu anam awi ton kango on wa jippinde hono ko Allah jippinto ko wana wiyani buri dum o wiyani ko mo adda ko buri ko Allah addi ko wolha yewen mu o wi ko mo fay jippinde muslima anzalallahu Allah jippini ko boni mako fu kanko ko do haaji fo wada ko barake nam kono kanko wiyani ko addi ko ina buri ko Allah addi ko ko peddo nam andu be fo be kawuri harfu goor quran pet soko tawi mislidum hay ko annibi addi ko hunu annibi buri dum ka kefer ka kefer sadir sa witan hala neddo buri hala Allah ka harfu goor de en biyen bi a hefda sabore hadin salawi en awdul quran Allah sarir kalam wala sarir kalamil khalqi Quran on burdi kala gone hal se windere hen kama dala ko abdul araman ala sa'il khalbi tere hal alkan jimire wuri super kala kongul no Allah wuri super e windere mumni dum do hadith joni non sekti jen kanu wi go he addi ko ene sowo quran laabi ujunnaaje jeegom do jiden faade bandra musulman kazzam no way o wiya ko muhammad el peno dum ne leeri kono kango Allah go declare kango e wobbe heddi be fobe bi ko may jippinde hono Allah jippini ko do be kay hono be mbiyani buri ko Allah jippini ko sekti jeni kanu go totta ko ina buri ron la ujina jeegom salat fatiha yabere water tarisital al min al qur'an yen mu tawro musulman kazzab ko julbe mbari yulbe mbarim cikuda ngananda horema bedo hen juldu ko ta Abu Bakr wara kanko kadi kanko do musul kazzab bani hanifa rabbe ko heno jaya panen be jaba nano e be gonde mo kono jaban ko annibinde parce que moy tono jame be murno be ngare mo be muhammad musul kazzab ka peno ada way fende trop kono tan penale made buran min gonga bani mudar bibi mudar annal salu aslam yo jeli ko mudar arande bedo jon balli mu par ngendi kono bandiran ko gonga woni hada kaba hen bara hen nam kono kabe be irli ko peno kede na moji ko bani hanifa bedo be woni ganna da kango zul kazzab be medan jabde ko andi be jabani dum solma en balri mu non ko fami ma burri fami ne la tan kambe do be njaayri wonan bal ko annibi abadan yeno mo kambe murno jema be ngara be musen kaza wonam be mo ka peno alwa fende tro musen kaza o bu kalta ko solma no pene mari buran gong mu dar ko ka peno yeno mo en se ci jen ko no wari pelle nan nangi hen jema nan pindire ko addiko yeno we nyaade bandira yeno we nyaade bandirabe yaben ko yidin halde koko oro musulum kazzab wari kuma yagal mako hawo windi fewte o wari quran mako penale kon dum fode e wayde non yawde hawra annabi sallallahu alaihi wasallam gurna mudum nana ko jogi wan lochel ni sabon en to wattinto ko hollama gede mako yimu koy koydul ko wala ko waynun ko wi an muzil kazzab hayso ngil lojil nyaadum totta mukk o wonno e wobbe nan hen wi yido goto e modon wala goto mon ina do henni nyire mako jana mo fari ma fari ut do wa kollen ka huludan nabi sallallahu alaihi wasallam funtinama gede mabbe wol hal kon wol muhim mo ko jidan halde musulum kazzab ko arbi fof ko rej mako din gonde mako balama habede mako kono kabiraka ko annibi to der sambido mo be murno be ngara mbiyo mo hammo musulum kazzab ka peno ko ni an way fen annibi jaba ni be mballiri mo ko be bi ko an penale mari buran min gonga bani mudar so de dilado iido
be kabda e makko to wiite ko kal ibn walid jay amiraji nyane hen wolde to wiite hadiqatal maut yani zarde maid be kabanon sa koy murta jarto dindu be kango mo amon kango musul kazzab ko zaman abou bakr siddiq be mbadde mabbe ko kor wiite yamama nyane hen ganna harande debi ñoko yi musul kazzab tawde zarde maide halkaani hen dotta hen tan bi uddi ton koy mabbe kambe yimbe o musul mat kazzab tampi yani julbe ndiwi bere mo hakka buddu fayli on wonno ko musul kazzab wi amri ko odo nelal mallan non wi ngana na horma ñiri makko ne fore jabal ut Allahu a'lam ndem naata zarbeto mi yidi moola ton julbe tawbi ton be cioki be naata zarbe he be tayton musul kazzab ina dari ko wayno fongo yel ni tan dari ton joni wono wonde seydan ganga horma so mitni kan hurgo ifta nguuf tan musul kazzab he be jilo mo ndar zarbe he wonde ngandamo c'est à dire man yarewem kal ibn al walid no lawre harande ni koy commando jeo ja ala ko mo wadde barato na war dum ala ko batimo sona o jakka dum kanko kal ibn al walid e onsa e be jilo mu e ndar zarde he be yibu jogo ni wakko wayno bali limu joomu joni ton ko wati bun harbu warimu simu gawal taw yesgal yal turi chagal wal chagal yal turi yesu musul kazzab ko wati barno hamza oya ko on warimu gawal tac simu ngal na turi chagal ngal turi yesu na riyal yal turi chagal iki hor le bi abu dujana shamat bun khuras wala bun khursat on tapimu jazi o fukki o senki hoara nde quoi abu dujanas yano moy ko niu mayir kanko yani musul kazzab ate pourtant kanko ko woni peno ko fuf o medan yottade kam ko addi ko buru qur'an o wi ko mo tellin ko kanko be mab telli ko fote qur'an e may cipinde ko mesuru qur'an Abu Bakr Yamir yewe pie mur jartu be kangu ye pie o wadu khatba premier wi an eden kabay be do henne ina be la ilaha illallah abu wi mi wodi mami fi ngana cer hakunde asakal e njur sabu asakal ko hakke jawudi o wadu khatba yanti Abu Bakr an salam wi nyimbe be be du sagalam Umar ibn ko salar de o yeyi sa boy faa Abu Bakr hatta ko goro wali dum ballal timungal kango Umar ibn Khattab o wi andi tigi Abu Bakr Allah leerdi nananda hoore ma be berne makko o yante mabbe pibe ha walo suttibe ko wasi bun harbu fimu ngan kango musul kazzab gawal so yeso firnga yal tiri chagal so chagal firnga yal tiri yeso bi mana abu dunya ibn samad wa abu samad bun khurra sata on tay hoore nde dum do sahabaabe tigi be Allah do wi wala ngar na nela salam wi ndewe be didu chagalam ndewe kulu far rasul kari Abu Bakr Umar en jogi kan moye godde daga ko ben kambe nawe be ko be jabi mbedi ni musul kazzab ki be be do te musul kazzab wi bu jipini ko te qur'an ala jaba ndu wona wiyama harfu gotan sa fondi dum e hala annibi wona kay hala god ara he na salam ye hadis o wi ko abdul quran sa'ir kalan ko abdul rahman sa'ir kal dandanga ko allah do halata ko ina buri ko tagore de halata ko no allah buri tagore mun dum kam kam ando jabani fonde de allah kam kango anib e o hadis sa'ir tiya muhammadun muslim kazza kango wi ko mam jippir fodun quran tan do no haydan wori ko foni wona o wara dambar moko pak ebin en kadum mayirini e bandira bi sektiyen ari wi
kanko addiko en filti kural la ujinaaji jeegom kari musenu kazab ji denar musenu kazab ko reñ makko balla ranim ko annibi ala balri musan sabu en dam mabbe makko bi be murno jemma be ngaram be musu kazib noddamu o yana be biam ka teno ara way fende tro musenu kazab e bu fene ma de annibi jabaani mu be balli mu nam ko balri mu bangi ngendi wona bange ko gonga o halata bandira ene non sekti jani dañ elemaaji normal te sekti jani kan wi ko addu ko buri qur'an eden biye be ko hanga balum sen kaza ah be ga jeta enen non be ceburen fo fada ko bar ko be do kam jaban musul kaza muzul kaza kanu kadi addu ko wi an buri qur'an wi ko yerumum te o war en kay wi ti numar wurno be do hen be ganda hore ma illa bi mo rodda e mabbe to mo bokri wadde mabbe bandira dare no moj te kijen gan wi ko addu ko ina fote buran la bujina jeegom dum gan baru yedu nando jeu temen sa mo bokri wurno umar en abu duja no en be do hen wadi bur har ben on ba do te kijen ci kudum on ba tam bi do addu ko buri qur'an wiya ko waliu kadi yebbe ko felo nelaado nelo salam wi ko dendangal qur'an jimi kala kongol no Allah jimi windere ni dendangal qur'an jimi kala kongol Allah jimi windere mumni kango addu ko buri qur'an tego nela tottimu amumta kadi ngal lurdo e nelaado wala lurda ne nelaado jide haado ko pele sek tijjani wiri yebbe nelaado de eno mbaaj nelo salam ru wi ngandanda hore ma qur'an o jimi kala kongol Allah jimi windere non qur'an burdi dum moy to toto sek tijen ganuda horma yabere burr kadi qur'an hal idi fo sel wona gon kadi ko be felo wot bidon ay min bi ko mi kewni ala te jewn harande ko mayi hen kambe murtibbe be be barana mako fambi fo anani de ujunnaaji sappo e goo wiyaama won wi ala ujunnaaji sappo neɗɗo maayi heen wala noogaas ujunnaaji noogaas no paamirtaa wari ko jeddi ujunnaaji noogaas goo wiyaama ala ujunnaaji noogaas kamɓe ɓeeɗo heen murtadiɗo ɗum waraa e maɓɓe julɓe maayi heen yaani temedde jeegom ɓe mbi ko temedde njoyo harande waɗi maaɓe juulɗo temedde jeegom neɗɗo ima temedde joyi ƴeewno moƴƴi ɗum ɗo ko saabi ɗum wiyeede ko ɓuri ɓuran tellima anna baagal no woodi ɗum ɗo ko maaye kamɓe murtade en ɓe ujunnaaji noogas goo ujunere imma ɗum ujunnaaji noogas ɗum fof maayi koye bone hamadel musel masil kazab ko sahabaɓe mbari ɗum saɓe gurno e ka haal joni ɓe jisi deftere ari ganduɗa sek tiji hen wittotama ɓuri ɓuran hono mbaɗata sek bandiraɓe oto kaɓeɗen daren ɗum ɗo hen o tana fo addi ɗum ko ɗe pene Allah ɗum sa yiɓe janggo Allah laam ɗo wi sa yiɓe janggo ɓe fenoɓe no maɗakaji mbatta ɓe enmi jaldine koye moɗo ne pim pitale koye mum inchallah bandiraɓe daren moƴƴi gadiɗo haala ka ha ganden woto kaɓeɗen daren yaate ko te mbiɗen yimtinde annabaɓe ɓe piwaɓe ni henne eɗen gandi kam ganduɗa hoore ma Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam acciɗo hende ko tawhid e yo ɓuran jaɓe wona o moyta ko addao ɓuri ɓuran ɗo waro wonde saabu nde hare sayi Aboubacry haɓa hare mayre Umar jayi jaɓe walluɗɗum ko famde nene salm accinoɗo o ko tawhid e qur'ana so wonan ɗum ɗo ganduɗa hoore ma Aboubacry haɓata e mabɓe saka wara hen ko foti ni kono sabo ujunnaji ganduɗa hoore ma noogas goo ɓe ko ujunnaji noogas kamɓe mbarana hen temedde jeego walla temedde joyyi saabu woni irtude oɗo goonga ete mbiɗe bani hanifata ɗum ɓe ɓe jaɓano musedu kazab ɓe mballirata pour ko anniɓe ala eɓe mballiri mu tan ganduɗa hoore ma saabu gendi enen joni walla ɓe sag tijani ɓe mballiru haali ko goonga ne pindiren kaɓe kaɓe Allah sufa jamma bandiraɓe ten mbiyan ɓe ƴoƴani enene noon in sol bandiraɓe wono bayano gasani en kuppu tan kono jafoɗon hannde jotta ko fewte nemo aljanna
luona halaka inshallah djuju meden nay acion haddo o djou ci men nan o yaatan taw ni fa an connexion inshallah barakallahu fi patel quran inshallah kenon de fam o so ben gadde ma sirku billahi salo o wi wala zin ben amunu gomdin be allah wa amilu salihati ngolli golle moy anu dukila nuhum min anu fi salihin ay mujibe kadi be nad al janna e mak nalo rabbul alamin sen yewi o wi ngana do hono jinna ma moje mabbe so ngadi sirku salo kon sey law ci jani be bima kambe yo sek ti jani burandu yumma e bama bal haybo qaddam jagido mo o yo burandu yumma e bama hol foru quran adi wala hadith nalo salo yemiri yo qaddam quran neddo yumumi bama hol foru hadith on hadith ay taw kare nalo salo tottingul totti sek ti jari yo mo qaddam burandu yumma e bama hol ton bandara tambiyanu ali ulahu ali rasul ulil amr minkum yantitun hedal halimo holben yamiraw allah yebir ne yamin wana tan kedo hen fuf odo gan kambi joni bada hadisi badu falsifie banda hadisi takay mabbe tan wi'a ko wana kambi ni hangen ta wona tawdo ya han dumde ando e joni gan gani tan yin be gede be kali to non kali yalla won bal haton tan lab ala lab ro gilo do ko do gilo ganda ko jaguda ko ko holu jaggira ngada ko defal jagural sunu melar ko wona tun laba tun ko laba tanum haydo on laabi cer haydo on laabi bidian ko be tan tun windum ko non laabi wi cer holum defal sunu melar kay laabi non kay laabi cer non hedino ma raw dum yonani himbe tan ko non laabi kay cer ko cer wi na salu dum da cem hujjata bayda layla kan naharwa hujja i penji holdum qur'ani hadis jema nyala fo pote mu leer gon ngara fo leer ko bawul do oko bawul do sona jabaak en moy o wi ngana da hore ma o minan nafi na yimbe wana fufu man yaqulu amanna billahi wa nabiyyi gongni allah fa iza uziya sorolla lorla ma setan fillahi bangi allah diinu mako jala fitna tan nafi wara jarbu yimbe ko finnim ko kaza billahi hun lepte alri wala rikle wurto bimaana en ribe tidan dal en ribe bu ko reji mudum no fay dal won ko baama en gonno ran won ko tawda ko aran no kecheran won ko baama wonno ala dum ko hala tan tapale salade diine en meedan tawdo nedan tay baama ko kanga wala boccionde o wi mo jangal wala hor jangu an ko tawdo boccinga ko won boccionde dan won dum tawdon on kon boccere ngone bocciotton an on meri dum tewa sar woni wona el meri nanu da hore ma be ko tawbe batal tan sa ligim tan yibe tet on ngay mbaafe tan on ngo dum tawdon sa tay ba mane waaji adato ha tirbel be bima tinude mera so ba ma e ginna ma fo wona tinude o gor ko diine o tan watte taw ko war ko ba ma waaji diine o tan ala dum way won yawarin kala tawdo baama ndo feewa to baama kangaa do wiita yarne podde ha kangel pas dum tawdon tal baama ina waasi kadi mem soos wiita ko on tawdon ko baasal mem ret sato baama ko dafa ana selli a wet a nyam a pikirta ka ya nyaw ala wedo tinude tinde gorom yalla walle yalla won jurda baama baado tawfudu watte ko hadma pikirede pikir mbada paralyser bala paralyser pas dum tawdon yermo ko diine watan e ko tapal tan diino wona babiraa neddo je wona yumum je ala ko allah do je diino wona su annabaabe e haala yo annabaabe kala no holdum kala defter allah ko woni hen ko njien ha e baade mum so da wala mo jaba salaam yedd ko no hor wi kay gongo anda kan le qur'an nani majjani wirnaaj hadith nani majjani wirnaaj ina yono en mem ko wondu wondi tan wonu nana hen tapilire ina gollore yimbe be mbade exploiter to bangi hakila mabbe ha ba wurde muen ni tan foti kono wona diine o kay ala won ko ba ma wono hala tan sa tay ba ma ne won baba ne jojane ha ngene majjane wema ina kadi foccho awada verifier ngadar ba ma jakkay jagga
safé bama djé ko defal la sunna nabi djog safé bama ko worin wop safé ta ribi goang nani safa la fo rewi an gananda haware ma yo qaddam qur'ani ma e bama e qur'ani ala ko tagudi jinna ma kay hay dum de so be ngofi kam woddo de kono en gananda haware ma kore mo qaddam tan ha digga bima barru hanga dina diggi aha sawre yeso qaddam o wima be bima ko ya wano ma ni tan so bakli tim baklir da so wonci mo onca da so onyani onca ni lel don tan an mo qaddam arane hadis arane qur'an yer mo tan non defan bandra yer mo ji bandra ko ba de denni alawina yimbe so tawu so be nati dine be lorlama setan le patere koreji mabbe mbada lepte yimbe be no lepte allah de ni satta e mabbe kon dum wora bidda hakkilu tan e waade tinnaade saw bande en be soka may kambe irloituma genale tu be lord ma ha laab wala hay sala be donuma be ubuma giroy gani fo ina fo ina fotay ma nyande en ya yaaw jaha yen moy so tawi dum taginga acerta e mabbe yiddina allah pour hulde peloje mabbe e lepte mabbe maada ngonana fenaani la andir hoore ko fenal sali aha mon kawroy la kar sambire jur bon hanifar el ballaran musul kazzab bangi ko gongon ko mballi mo fenaade mo ko barda e makko barbe barda par ngendi kam be bi ngana hoore ma fenaade ban hanifata urne gonga mudar inshallah mabbe joyi abu jahl en ganana hoore ma ne ngandal salaha ta gonga be ngandire hoore kambe tuna potri afami kono kabete ko be kabe nabi sallam ko pour towal be lesday te kar ko les de pay sabu piyamu do hen malaka ci bi do be ndas le be ngubbere be ndas be nabi sallam allah mabbe hut ala huta de te ko jije mum tan sir tan wiya de be jetti yob ndas be day kali boyidi tan batidi boyidi en tan boyidi ladde kabe be ngasana kabe be berla ko boyidi buyi ndar ladde ngar na war badir to to bedda be ndas an ne do mar yete ko tudugal won don na rewbe ndas hanga tuppe ne nyaarta e gi taw ko abu jahl en ni ni nyaarte e tuppe koje fum e yie wedde e woy fe bandara fu ndarin dar e ndas bandara mabbe o do a cause o do din e en buran wi de ngendel buran wi de wonde ara bebe muk en non ngora do to pama sunnatan do wonde kuri ma tijjane wala daajir wala n'importe quel bia melwa wurde gaga bandumen ada ndiri hore wona gonga takoda e mabbe mun ciertu sa may kambe ndono paruma genal on sa nam tak ton fami namda hol dini ma hol deftere ma hol annibi ma ko ton faya inshallah ne fodo ko kile bien ha ando ko sa deftere le ko hal fatu inshallah sa da jogor yit dini ma wol hal non halawin ganon wala in soko tawi jaari nasru ballal mirabe umrade jone ya uluna mabbe bi innan kunna min latima ma ko min gondi koy modon kadi so julbe ganyima hefer be sadir na to way tana o il ya to yani artaga nyare ganya fo kare be julbe koy mo min gondi de ay muzabzabina bayna zalim ngala ga walu firtat nuni wallamdo fabiten awlay salaber alamdo anda awlay salaber allah tabi alaman andi ma fi sudurul alamina wona der becce windere ma andi foko batta tapale ko ala wi'a serre korey ma son porame ko ngul dar soode hore ma tan pene e bo wondo godel tan do gongo dum woni haraka der ayi gongo ko batta tapild hol gong burani hadis alam wala yala manallaha allah anda alladheena ben gandal peji kango majjani hay ben gandoro bal alladheena ben amul jappe mutan wariyal manal munafiqina wa ande nadigi o do bal ina yato ni yaga be mu zabzabina bayna zalika e be hakuna gonga e fenane e be gandi gonga jira yaade ton woha o wi ko nadi gagal tan nadi gal ko far darkil as-salimina nar leskal jenge be gonoyta worha dum na lu jaray jarani wona gonga tan sedu sala yaa ma malda so wona gonga so wona tapale abora
وقال الذين كفروا على هفر بين بيني للذين بين أمر جب على به أتبعون ده سبيلنا لاول أمين قول من شو جن إنسان موج ولا نها ميل ما من دون رخاء يقوم بون إيمندي على ما هم بها ملينا تقولنا من دون رنا من خدا يبون ما بمن سيجنا يهون إنهم كم بيروا فنا بيعني هفر يو جوب نار tabi ni la sun ko diri gare amen tan de la ta uzza hein navigate bi so bonen hen tabi ndo jangor ko min ko responsable gasi ngare ala hein so nati ton dan fiat on warhal or jeetun o wenu inum no kambe re yobe ni la kazibun wala ko feno hay dar ndo ndan ta kon dum no goppelbe be jaada tan be onon chon warhal ledu simore hala ga yo gor fusi gonga yo joggo hen warhal allah alam ko dum hala ka tindinta warhal inshallah bandar ci ko je meene je ko nande famde en calmi amru musa kunj ci nande bokar mutar so tan stage ci amana nalla de tan bokar yani bokar ka en calmi kan ba hore ma jallo daawur sal maryam so sal man fe sal faama so sal man ruj so en calmi amal li sal kan ba hore ma alfa aw ciar sal sal kan ba hore ma jamal fe نعم هم الجان سلمين كان أهل سعيد سو كان برو دندل هي درس سلمنا هم جارنا سلمين كان أهل ما سلم بنت سلمان في فرا دمب عمر موسى سلمين كان أهل ما عمر فال سلم مامور كا سلم على سمك آيل كا سلمين إبراكا سلمين كان أهل ما إسماعيل هذول أشاكرون سلم بنت جايت سلمان في يريم سلمان في كان كا أهل ما عثمان با مما yalla yom moyere dar dar dande fi tanu ngana bubukar ba ibrahim ba boli wel salima ngana hor ma bari salman fi tanu ngana hor ma ciar malal so galla meden ngana hor ma murtal salman fi salmina boboy en salman fi ha goru acantun nilil demben maryam ka gum salmi ngana hor ma hay gorum acciana gal salima abdul bint saljina bint salima saqfal salima baqum salman fi salima samsi hoarfon kedo halajma salima muhammad demba job nanuda hoarma alur salima nanuda hoarma jal dawr babil dawr salima fi salima maryam so salima rug fajor salman fin fi salim mo ganda no horma gal meden dakar e gurun accan dembo sal en suleiman ka mutar ka nanum bodo no wayas salim no salman fi salim wur ka gal boren dembe salim fi fi abu musa salim bokar musa mar usman abu musa salim fi gol accan gal da wur so salim fi wur di so yani wur musa asar musa asar fi salim fi salu galo fon fotre gorum ga chen salu ngandon horma al kodwar umar samba jibi dur salu ngandon fen fe salu ngandon horma haj pamre sukar mo fon salu ni bandra nan enu nan fo salu nam jar nam nudu be fon ti shela barakallahu fi ajma'i jafar o wujo arto non o citta so yifano gal kerdi o citti o yi ko heno jaya ni ma kedi ngapom inshallah salmin gar harma sirif so salman fe wari nande man fe sirif so nam sar sel yara barakallahu fi salmin gar harma idris ba wari nande mse nan hange dendala do barakallahu fi majma'i jam jam